Jam Geno waali fini weete men. Ñande hoore bir 9 jolal 2024. Ina hawre 6 hodda 1446 fergo. Berordu tolno nayi. Janngin tan ko Ceerno Mamadou Maane mo Ceelaw. Coñce e taariindi Fuuta Tooro. Taro. Windande Gumalaa mo Hinde Seɓɓe. Gumalaa ko jimɗi hare, jeyi ɗum ko Hinde Seɓɓe. Ko hono noon waahu wayi e safalɓe. Ina wiyee kadi kontimpaaji ma jimɗi ƴiiƴam. To dartol, Gumalaa jokkondiri ko e bawɗi Almari. Tabale laamɓe e yonta satigaagal fulɓe deeniyankooɓe. Gumalaa ko coñce hare e golwole. Mawnina heen ko waasde hormaade maayde e muuseeki. Ko kam woni jime coomɗe jaambaraagal e cuusal e nder mbaadiiji mumen kala. Loowdi jime e jimɗi Gumalaa ina keewi. Jimɗi dartooji kareeli Samba Gela Jeegi, tindinooji golwole Kolite Ngella, ciftinooji kaawniiɗi wolde Bilbasi. Ɗo kadi eɗen tesko kuutoraagol kelmeendi ndi faamotaako e Pulaar, jiiduɗi e ɗemɗe sooninkoore e wambarankoore. Ɗum ina teskini kadi batte ɗemɗe mandinkooje e nder ndi mbaadi coñce njaanji e yonta Kolite Ngella. Hay sinno Gumalaa totta ɗum ko Seɓɓe, ittata ko fulɓe fof ndenndi ɗum. Ngati Seɓɓe ko harbiyankooɓe jokkiiɓe e leñol fulɓe deeniyankooɓe. Eɗen ciftoro ɗo noon, Seɓɓe e koye mumen ene njogii jaarooɓe mumen, jeyaaɓe e Hinde Lawɓe, ɓe inniraa Lawɓe Gumalaa, ko Lawɓe yimooɓe Gumalaa. Pinal laamaandi Mali sariima e leyɗe Senegambi, Gine haa funnaange rewo Muritani. Ngal woppi batte to gaaci kaɓirɗe mum, leydi mum. No firiiga Wulaad Mbaarek en haa jibini ko wiyetee Howli to Safalɓe. Leeɓi gooti ɗi ceertaani piyetee e nder kolli gila Neema haa Bamako, haa Dakaaru, haa Konakiri. Wallif Ibrahima Mukhtar Sarr mo Ɓokki Saarankooɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop, yo jam ñallu saro, ñallen nder heen.